Le cas du Sénégal, on n'a jamais vu une dette cachée de cette importance. Meeɗa yiyeede e Sénégal ñamaande suuɗaande fonde ni ko ɗum leltina seeɗa golle ɗe ma ɗum habbine seeɗa ngam wattude geɗe ɗe fof e laawol. Jowti ɗe puɗɗi ko e lewru sappo ɓurfaltinde ndu to Washington ko ɗo ɗe jokka. Min jaari yeeso no feewi no heddi taw jewte poɗɗe jukkude e won e geɗe politique kadi wayloji poɗɗi waɗeede e eɓɓore nde. Emin ɗamini jukkude jewti ɗe e ɗe balɗe walla jonte garoje e dow ɗaminaare heɓde eɓɓore hesere e no ɓuri yawirde yaadude hen e Sénégal. E yiyande amen wakkilare nde nana ɗo mamin eto heñaade ngam wallude Sénégal. No satti noon haalde ko e hol tuuma walla saayi wonata mi wawa hokkude aadi mbawi wiide tan wonde wakkilare nana ɗo ngam hebde nanodiral. Dans notre institution pour aboutir à un accord. Le cas du Sénégal, on n'a jamais vu une dette cachée de cette importance. Meeɗa yiyeede e Sénégal ñamaande suuɗaande fonde ni ko ɗum leltina seeɗa golle ɗe ma ɗum habbine seeɗa ngam wattude geɗe ɗe fof e laawol. Jowti ɗe puɗɗi ko e lewru sappo ɓurfaltinde ndu to Washington ko ɗo ɗe jokka. Min jaari yeeso no feewi no heddi taw jewte poɗɗe jukkude e won e geɗe politique kadi wayloji poɗɗi waɗeede e eɓɓore nde. Emin ɗamini jukkude jewti ɗe e ɗe balɗe walla jonte garoje e dow ɗaminaare heɓde eɓɓore hesere e no ɓuri yawirde yaadude hen e Sénégal. E yiyande amen wakkilare nde nana ɗo mamin eto heñaade ngam wallude Sénégal. No satti noon haalde ko e hol tuuma walla saayi wonata mi wawa hokkude aadi mbawi wiide tan wonde wakkilare nana ɗo ngam hebde nanodiral. Dans notre institution pour aboutir à un accord. Le cas du Sénégal, on n'a jamais vu une dette cachée de cette importance. Meeɗa yiyeede e Sénégal ñamaande suuɗaande fonde ni ko ɗum leltina seeɗa golle ɗe ma ɗum habbine seeɗa ngam wattude geɗe ɗe fof e laawol. Jowti ɗe puɗɗi ko e lewru sappo ɓurfaltinde ndu to Washington ko ɗo ɗe jokka. Min jaari yeeso no feewi no heddi taw jewte poɗɗe jukkude e won e geɗe politique kadi wayloji poɗɗi waɗeede e eɓɓore nde. Emin ɗamini jukkude jewti ɗe e ɗe balɗe walla jonte garoje e dow ɗaminaare heɓde eɓɓore hesere e no ɓuri yawirde yaadude hen e Sénégal. E yiyande amen wakkilare nde nana ɗo mamin eto heñaade ngam wallude Sénégal.